Bojji ɓernde. Hee, waɗ jam jam. Yaaru seesa ndañaa jam. Wonɗo gulaali ngulli. Gitam laatii ɓulli. Bojji ɓernde. Mbele sooynooɗo woɗɗi. Baaɗi e girji goɗɗi. Ɓerndam ina dujja. Kinam ina tujja. Bojji ɓernde. Keñiimi tan pergitiimi. Ɗoon e ɗoon ndergitiimi. Keddiimi mbeɗe memmboo. Nanmi goɗɗo ina semmboo. Bojji ɓernde. E nde niɓɓere neɗɗo jali, mi tinaani ƴiƴam wali. So yaltii ɓuri bonde e soore, ko ina fewje, ina haani daƴe. Bojji ɓernde. E deedi men ɗum meƴƴe. Ɗii bawɗi tunngaani meere. Holko nawi ɗi nii jeere? Eɗen njogii yimɓe haawniiɓe. Bojji ɓernde. Juutɓe ɗemɗe heñiiɓe. Ubbitooɓe fitinaaji weñiiɓe. Ɓe ngalaa ngoƴaaji sariiɓe. Piye mbare yooɓiiɓe. Bojji ɓernde. Cokluɗen ko joom peeje. Ballitoowo. Hakkille jaajɗo. Golliroowo. Newiiɗo cañiiɗo bone cuuroowo. E ɓernde men gondiigu gaawoowo. Abdullahi Ali Jallo Jallis. Almuɓe Ceerno Jallo. Gilli. Mo yawi yiɗde yiɗaaka. Mo fuuyni yiɗde yiɗaani. Ngam gilli pijaani pijjaaka. Jiɗɗo suuɗi kay ko gaanɗo. Miijooji mbatta mo ɗaayɗo. Giɗo hetto daandam. Gilli maa ko puɗɗe ɓerndam. Ko aan woni gooto goodaadam. Ko aan woni feccere fittaandam. Ko aan woni mo njiyatmi mi softa. Ɓerndam foofa mbelemma wuurta. Giɗo holto ngonɗaa? Gitam keewi loji ngam sooynaade ma. Mi tampi ngam hettaade dille ma. Mi ndaari dingre e tufle fof mi yiyaani ma. Yo Allah wattam poolel Mariyaama. Mi diwa mi weeya e gure. Mbeɗa yiilo ma. Ko aan woni jarɗo jaranɗo mi kala. Mbaɗa e am ko hono takkorde waye yulnde. Sagam ko junngam junngo ma. Ɗo njiɗɗa kala njaaɗen. Kala gilli bonnanooɗi pewniten. Njarninen hoolaare haa leerna gilli men. Pimde aadi ndeeniren. Gilli ko maaje ɗe lumbotoɗen. Mo waawa ndiyam heɓata fonngo men. Gilli ko pooli diwnooji nguurndam men. So eɗi njuuroo, ɗi mbaynotaako en. Ɗi ngoƴaaka leñol ma askooji men. Mo ɗi njuuri kala laaɓtay men. Ngam gilli goonga cuuɗotaako ɗo men. Giɗam, giɗam, yiɗde ɓuri yiɗineede. Jaɓde ɓuri jaɓneede. Yiide ɓuri yiyaneede. Ko aan woni guurdiiɗo, rutti woni maaydiiɗo. Ko min tan labiɗa jiɗaɗo. Mi wima jonɗo, jonaɗo, laaɓɗo, laaɓtuɗo, joom hakkille, pinɗo teeɗo, moƴƴa jikko, moƴƴa jikku, maandiɗo. Ya wuur ko juuti giɗam, ya wuur ko juuti giɗam, Demba Ka Gawlo Ñoolaaɓe. E sawtowol Idriss Dadia Ba. Ngañgu gilli. Ñande 22 Mboyi, so weeti ko dawol lelimi on jamma, ko rimi ɗoyngol, miijimi ɗum noon windude jimol, tawi goram kalanmi hen tan ko giɗgol, jaltinmi kayit, mballimi kuɗol, puɗɗimi windude, lelnumi ginol, tiitonde gilli e hello gadanol, tiitonde gilli e hello gadanol, kono ɓooyi ƴewtimi tawi ko celol, miijam e ɗi bindi jiida ciirol, kuɗol am ina yaha fadani ɓulnugol, momtumi tiitonde mbattumi gongol, mbindumi ngañgu, jokkumi bindol, haa ɓooyi njuurnimi tawi ko laawol, takkude ngañgu e gilli tiitonde gootol, mbindumi ɗi ɗiɗi fof mbaɗmi ɗi doggol, mbiɗa winda haa weeti, mi heɓorani ɗoyngol, nde jennguno pellinmi heƴata e jimol, mbattumi deftere sifotonde leñol, e cukalon ɗiɗon seerndaɓe gallol, e jinnaɓe hoddiɓe ɓe kaldata konngol, kankon jibina, kon tawi ngol ceekol, kon cali abbaade, kon labiti giɗgol, kala heen jaangel ko ngela fiye loosol, kon kari haa damel taƴa e gallol, kon mbaawi yettondirde tawi wona corgol, kon nguuri, kon mawnidi e gilli haa goddol, goram kon ceernda nde yontuno gurdugol, gotel kala suni kadi wuuri bonngol, gorel ngel ɗanni sabu wasde giɗgol, dewel ngel jebbili sabu ŋakkeede jinngol, duuɓi 21 ɓiɓɓe maɓɓe ɗiɗaɓol, njiyondiri, njiɗondiri, labiti gurdugol, kamɓe ɓe cali sabu hulde ɓennugol, ɓiɓɓe ɓe ndari e yillaade maslugol, sakkiti ɓe njiitondiri, ɓe liɓi ngol gallol, lombinongol hakkunde gilli gadanol e ɗimmol, refti heen ɓe ndesondiri dewgal giɗgol, ɓe dañji ɓinngel, ɓe mbii gilli ñande ginnugol, ɓiɓɓe maɓɓe kañumen ne kumtondiri e giɗgol, nde njofnanmi deftere nde, mbaylumi kuɗol, mbimi nde ngañgu gilli, tiitonde cakkitol, miɗa andi Mamed jannguɗo ngol tindol, wiya ala ɗo kay wona ngañgu giɗgol, mi haanano innirde o sifa daarol, ko noon hay min mi ɓooyi e taarol, ko ma weeti pellinmi windude e ɗerewol, ngañgu gilli, tiitonde gilli haa gongol, mantu e leydi Farayse, ñande 25 jeenaɓuru, hitaande 2003. Fetere jeyngol e sawtuwol Idriss Dadia Ba. Ken he. Keneeli keli kuɓeeje, kenorɗe kaaɗi karaali, ken hene karaaje koddi, kuljinaaɗi keeɗi koye, kolli kaangaaɗo koɗi, korle koyɗe keli, koyɗi keewi kartaali, kollalle keli kelli faaɗo, korɓiti korɓaale ken hene, kelwaaje kulle kuli, kaace kaace keeci, koddigal kala keeɗiiɗo, kuywuɗo kuymbuɗo kaynuɗo, kumaaɗe keeɗiiɗo kolongal, koddigal e kormondiral keeri, kelle kaamniiɗe kaljini, koñoraaji koncini kocce, kine kaaɗi kaasti kosam, kuusaaji kecci kiña, kette keeñe kuttirɗe, kolowlowe e goode kuma, Keddiimi e koolaaɗo kammuuji, Abdullahi Ali Diallo Jallis. Wuro Taan Bukar. Mi jata mi jarfa wuro taaniraaɓe, wuro seeremɓe anndaaɓe, jaŋde e golle teskoraaɓe, ɗo ngara njiɗa koota mantaaɓe, satiiɓe boli daɓooɓe, foftorde yahooɓe kame artooɓe, ngenndi fulɓe remooɓe. Wuro Taan Bukar. Hannde mi yima mi jaara, maa mi etoo mi daara, haa nanɗa daandam fof ɗaara. Maa yiɗa yillaade ngo ndaara, ɗo kuunaali e meenaali njaadata e baara, ɗo cirkaali e guuɗaali nanndi e leeɓol taara. Dingre maa hanki ko jola jannga ɓaara. Wuro Taan Bukar. Jolɓe ɓe njoldaani kecce, finɓe faamɓe ɓe pitaaki becce, jaɓɓe gollaade ɓe keewaani kecce, ɗo caheeji ñaantiriingo kocce, teddule maa ko mawɗe e pecce, yillinooɓe nana takkiingo no ɗacce, wonaa meere ko kolaaɗe e dulɗe macce. Wuro Taan Bukar. Miijo dogii e weeno makkaaji, ɓernde awii caalon ciloñ e boruuji, gurel saarɓe e welinootee doga jaatiiji, ɗo mawɓe e sagataaɓe teddini aadaaji, ɗoon teheende ko lelnde durooji, ɗo pooɗe keewti dagaaji, tufngel Bamba ko ƴeŋtirɗe eluuji, jardugel kanooji e kuunooji. Harbiyankooɓe, yawaare saliiɓe faliiɓe, finɓe findinooɓe, fenaande fiɗooɓe fiɗɗooɓe, goonga teeɗaniiɓe, ngoƴaaji leydi daraniiɓe, nguleeki e ɓuuɓol yaadiiɓe. Harbiyankooɓe, jam ngenndi eeriiɓe, so muusii pittaali sootirɓe, pene laamɓe saaktooɓe saakooɓe, ko ɓe aadiyankooɓe dartiyankooɓe, ko ɓe koyɗe ladooɓe jiiɗe wumɓe, ko ɓe nanndi pahɗuɓe yeebaaɓe, mette miskineeɓe woytotooɓe. Harbiyankooɓe, wuurɓe caɗeele ɓe ngoyataa ngoytotaako, annduɓe fodde mumen ñobbotaako, faamɓe hakke teettete yelotaako, mone e kiiɓal maslotaako, maccungaagu tan wuurataako. Neɗɗo daroto dartoto jebbiltaako, jojjannde hannde yeɗotaako, filñitte heɓte jam waarotaako. Harbiyankooɓe, ko ɓe fellitɓe yarlitiiɓe, gaawe goonga yooɓiiɓe, fenaande timpotooɓe yuwooɓe, buuñe laamɓe haalooɓe, daaɗe dow lottooɓe, gunndooji pene sarooɓe, ɓesnguuji leydi janngo danndoyooɓe, boli majjere firtoyooɓe, ganndal e ɓamtaare addoyooɓe. Jeertinam. Ko yimɓe njiidi fof funeeɓe ɓuri, hay so ɓe kaɓi woto ceernde lehe. Haani tiindurde koye men ko cate, Sibu so ɗe kaɓi tan ko ngannumma daɗi. Ko yimɓe njiidi fof funeeɓe ɓuri. Hesɗaani mi refti ko mawɓe mbii. Ko gool ñaami kala ko ɗum yummo duri. Goɓɓe pusata ƴuufande gaɓɓuɗe ko mawɗo wii. Cakka njorka ko cinkiraaka busraare. Baɗɗiiɗo e keeci ma fawe ma kalfaandi. Cuɗiiɗo dimɗuɗo ko gurɗo e suuraare. Ceeri caraandi puyɗo namdo so cokkaandi. Ñalbi fof e heewde ina kaɓɓi dow e tigal. So koyngal tokkitiima wayla jaɓɓal. Majjuɗo puyɗo diwtini hoore mum ndigal. Ndeke anniya demo ko dañƴo liɓal. Ko yimɓe njiidi fof funeeɓe ɓuri. Hay so ɓe kaɓi woto ceernde lehe. Haani tiindirde koye men ko cate. Sibu so ɗe kaɓi tan ko ngannumma ɗaɗi. Guuɗo nde ñaama ko haala fof dimbina toni. Guurɗo e yoɓitaare annda hiiɗeende ina boni. So jaŋde lawƴiino hakkille riwti njiyaagu. Ŋarɗinta jikku aade ko saŋtaade min miinaagu. So faɗɗi lewñat humbo no pempal. Hol faayiida cuɗaari iraandi e loopal? So faɗɗaama iro no wuja debbirte ilam. Mawɗo mo hersata bolol seerata e heɓde pilam. Wona e sago demoowo ƴogoore wonta fulo. Mo sali baka seerata e waɗde bulo. Anniya wonno ko naatinde fawru lujol. Koynantooɗo ko heɓata jombaani heɓde lujol. Ko yimɓe njiidi fof funeeɓe ɓuri. Hay so ɓe kaɓi woto ɓe ceernde lehe. Haani tiinondirde koye men ko cate. Sibu so ɗe kaɓi tan ko ngannumma ɗaɗi. Yimɓe ko ƴibbe kiñaaɗo kala aybat. So ƴibbe hoftaama hiñaama ɓernde nefat. Won sikkooɓe ka turi bonande ko nde jabbere dawra. Kono ngartam feeñi nde jallungol sooyna. Ngullam fof meeɗino wonde ɓuuɓɗam. So diiñiima siwtaaka wattindo wonde luuɓɗam. Sa laatiima ndimɗuɗi njondi njaaɓana njabeeri. Njanta e doggol ƴogonooɓe leñol nanndo Aali Haw Jibiiri. Sinthiane Ndiakiri, 1 colte 2019. Oumar El Hadji Thiam, Jayre Pinal, JP, ɗo e Nouakchott. Sabbaange. Cooji ndiwe ngabboɗe liwre, mi fetta coorgal mi ngabbe ñiwre. Mi tinna dadungal mi soyno niwre. Dawol heedi mboɗo wondi hannde e fawre. Mi hunaniima conngiiɗo harlande ɗum tawre. Ngaddiimi ñodde nde ngondumi e yawre. Lobbo ŋariiɗo kisɗo e feguure. Lobbo ŋariiɗo kisɗo e feguure. Mo jolɓe ñembi ɗeŋƴaaki furguure. Danna, mi wakkiliima naatde buruure. Mi faɓɓita falla, mi laato gerlal. Mi seere talla, mi nana duƴƴe golal. Mi yejjita daago, mi yoknore caƴƴal. So nden fawre wonno kaŋŋe mbuure, mi yeyna yeendu, mi naate luure. Mi mafño e ŋaaraare, mi yejjita uure. Mi takko e jeejongol, mi sorko e wumre. Mi fecca ñaaruwal, mi ballo burkumre. Mi daaƴa ɗo timminira yumre. Jayre Pinal JP, Sinthiane Ndiakiri, 31 lewru Siilo, 2019, saanga 2 heures du matin. Goji, wonɗo ngonka cattuko wuura, aade wiya haa ni no taw koko hoyɗa. Wonɗaani nooɓe cikki weetaani, ɓe tawi finaama, sulmaama, roƴaama gila jayre mutaani. Oumar El Hadji Thiam, Jayre Pinal JP, Kayhayɗi, 28 seeɗto 2018. Jaayndiyankooɓe leñol am. Hannde mi yetta jaayndiyankooɓe leñol am. Hannde mi manta jaayndiyankooɓe leñol am. Dariiɓe, dadiiɓe, suusɓe, ɓe kulaani ñiŋooje añɓe leñol ngol. Ñallon haalde, mbaalon winndude ngam leñol ngol heɓa fodde mum. On njennaama, on ngaybinaama, kono ɗum fof addanaani on yartirde caggal. Darde mon e pellital mon addanii leñol ngol yiytaade hoore mum haa teeŋti e rajooji men, maa ni mbiyen kaalirɗe men ɗi kennanoɗen caggal. Kono hannde oɗo sahaa, kala jiɗɗo haalirde mum heɗee, maa ni yeeɓee, maa ƴettu gooto e jaayndiyankooɓe leñol am waɗa heen. Yettoor keediiɗo woodanii on, jaaraama jaayndiyankooɓe leñol am. Ko giɗo mon, sehil mon, bani mon debbo, Faati Idi Ly, debbo mo Girere o, gonɗo ɗo e Dakar. Ngatamaare. Asamaan ƴiiwi, ardi e ngatamaare. Baade cooki, innori nde saare. Ɗaaninooɓe, pinde e sunaare. Ɓamtaare men, yaade e baade. Pinal men, muddi e koode. Ɓe ngoppaani hay kooninkooɓe. Darinooɓe, paddooɓe, laare golle, sahaa ɓerde. Mawnirta jeytaare ko hebbinde ɓerde. Nde ngatamaare toɓi ko boomaare. Won jaangaaɓe ngalaa suddaare. Piya kaɗa woytaade. Muritani yiɗaa ɓamtaare. Ko jale mawɗe ɓe kaɗi toon laamaade. Ko haasidaagal ɓuri toon jaalaade. Wonaa ɓamtaare ɓe ngoni e yiilaade. Ko Jaawo Tijjaan woni ɗo e eeraade. Fulɓe ndenten mbaasen saraade. No ballal tiiɗen mbaawen daraade. Ko fawetee e men ko mbatten salaade. Ɓamtaare dañee haa mbatten laamaade. Jaawo Tijjaan Cofel Ngenndi, gorko mo Madina Gunaas sawtowol, Faati Idi Ly, debbo mo Girere o.